Hawraaɓe sahaa, renndaaɓe nguurndam, jiidaaɓe anniya, yiɗde e faandaare. Gollanooɓe leñol ko nanetee, yiɗee, yiyee, yeeɓee. Sikke alaa, huunde fof ko e sahaa mum, sahaa fof e ko naamni, naamnal fof e jaabowol mum, yonta fof e yontaaɓe mum, jamaanu kala e joomum en. Sahnaaɓe sahaaɓe cahaaka e sahaa. Banndiraaɓe fellitɓe, yiɗɓe tabitɓe, sehilaaɓe nuunɗuɓe, aadiyankooɓe hoolaaɓe. Faamɓe ko araani yawtaani, annduɓe ko yiyaaka nanaaka haalotaako. En puɗɗoriima e innde Allah, joom yurmeende huuɓtidinnde to aduna, joom yurmeende heeriinde to laakara. Jettooje ngoodanii jeyɗo binndi, joom yurmeende huuɓtidinnde to aduna, joom yurmeende heeriinde to laakara. Jeyɗo ñalngu darnga, ko aan min ndewata, ko aan min mballintoo. Yo a feewnu min e laawol pooccingol, laawol ɓeen ɓe neemnuɗaa, ɓe ngonaa tikkanaaɓe, ngonaa majjinaaɓe. Ɓiɓɓe fulɓe ɓesngu Afrik, tedduɓe tiiɗaaɓe koye mumen, jettaaje e neemaaji ngoodanii Allah, laamɗo mbo lamminaaka, laamiiɗo lamminɗo laamiiɓe. Ganndo fof, gonɗo fof, goodɗo mbo goodal alaa dow mum, baawɗo mbo ronkataa, kisɗo ceniiɗo cuuriiɗo, joom kaawisaaji mbo humpaaka haawaaka hay huunde. Yo moƴƴere Allah e yurmeende mum ɓeydo e dow ma, korsuɗo koolaaɗo, ɓurɗo ɓurnaaɗo, tedduɗo timmuɗo mo tikkataa tooñataa, jaafatooɗo kala tooñɗo ɗum, jettinɗo nelal goonga faade e winndere, fulɓe ngoongɗini barke sowmi e mumen yaltaani. Yo kisal Allah e ndeenka mum won e yiɗɓe Rasuul, njettoor belɗo juɓɓuɗo keeriiɗo faade e jiknaaɓe men, ɓe ganndal rokkataa anndude to fuɗɗi, saka noon to worti. Banndiraaɓe tedduɓe, en ƴetti pellital udditde hello pinal naatirde dingiral ɓamtaare, nde tawnoo en ɓooyi hettaade, sunnaade e sooynaade, holto ndewaten, holno mbaɗaten haa ngadden ballal faade e leñol men, tawa koko nafata, naftorte, naftoroyte e kala yonta. Banndiraaɓe tedduɓe, duwaa e ballal min ñaagiima e sahaa mbo peelelaagal soggi min, minen e majjere amen, naatni min e lowre nde min mbaawaa helde hay kuɗel, saka miijaade min dañde heen casol. Kono tan banndiraaɓe paamen, Pulaar wi ko yiɗde hecci giɗo. Caggal nde min nani oolel eeraango ballal leñol e weeyo, ko ɗum woni sabaabu fiilde ngol ɗoo lefol, tawa ko rogere jime Pulaar, kaalooje ngoƴaaji renndo nguurndam leñol. Banndiraaɓe tedduɓe, min calmini on, calminaali belɗi juɓɓuɗi, ɗi alaa mo nennduɗon so wonaa jiɗɗo on, yiɗi ko njiɗɗon, darii kadi ina golla hono golle mon. Banndiraaɓe, so feewi yuɓɓi, rewi laawol, ko golle mon. So waɗi pergitte, waasataa, waasa haawde on, nde tawnoo aadee timmaani saka golle mum. Fiilanton ngol ɗoo lefol ko musidɗo mon, giɗo mon Amadou Abdoulaye Ba to wuro men Jonngi. Eɗen mballondira e musidɗo men, giɗo men Mouhamadou Mbaye, ɗo e wuro meɗen Bokke Mbayɓe. Ina hawri e ñalawma alkamisa, 19 lewru Yarkoma 2017.